korkari lawro yurmende ari daru buru tedinere before eru mum tolu bakato difo horde ko force ko farila imare sabuka chulo maluru korka fando tan rafijuma irto kedile nyawkino orabe jamuru kujimogino Allah na tako jengata mbada wade fofo muhima luru ni iblis ala kedal waju hore mada hade mo fide mo pera deno kala kene wiye gofal kene nanu ma jeno wadum golal gite ma korat nopi ma korat onoko ma horat terde ma korat jude ma korat kode ma korat amgal ma horat anfof Allô mon amour, mon banane, mon pomme, mon orange, mon lingom, mon chingom, ça va de chez l'ibada et tempéré. Masha'Allah, alhamdulillah, ya tram. Oh, mais nous n'avons pas de mal au nyama biya. Eh, ko na dum ko hande de ko ton jibi humtadi mo chéri mon amour. Wallahi. Sod mara non so bari mi mam sodde bam wal choda computer so bari mam sodde bam wallahi d'accord je t'aime ok alhamdulillah ay jon non wallahi ngoni wallahi Bibia, ele kuntare ni hande kunfew kumtar. kumtar ويدي بوري الله عندي عندما راح ينادي والله كيف تسلم؟ عندي مدرب بوري بجودرو نو كنت مدرب دي مدرب تيكن كولا دم كوتاو دام بدا حال تشار ini man jamao adandi jamaro mi ber jigi non ko ay ngam fi wi hande wonda Jakar yu wona conseiller principal dum non borom bi hajama mi la go jono la hajama ko tonda jama ko hande jama ko tonda hande kami ala nit yu jëm num tra yar ndiyam aga saya ndiyam ko taji yar ndiyam ko na ali ide garte nyako nendo ala sal ko ni an do gonta li jere stress horta te ana nani comme jom suudu ma bodo mi hoori biya he mi yar ndiyam bolam Allah fawana hay gorko wawa Allah wi ma sa ala jor wana sa ala jor wade kay jarani zero stress el was horde biya pour ka wawa ne was yo hor jogi droit hor yo hor ana ha na jappna hore man hedo mi sere a hori taji god yonti ala ko tajinda way yar dettu pondiyam jaam basi wari daji jakti na jaay mi of my heart golden while I didn't know we in no more all I wanna go for golden while I didn't know Libi sappo go ada nyama ada yara libi sappo go ada fena ada salminam elle wala dum dirtida Wajib ben. Tendara hadir Allah ben. Ala problem. Kurmamız inşallah. Aynen tabii. Assalamu alaikum. salam entre ni badda Hora ma yide. bismillah ma Hande ho mi nyaltirimi. jottordo Acci mi jodo les. ala jodo nan nen ko les ya jew mat lañ biar jodo les Mashallah. Alhamdulillah. waday tam fet Yettere Allah. bala ko ngade Woy heedo. hande wuli an nyalaw hande no wuli dum tagi way nonet Wallahi. baga ba tampa hande korka Ala ko modum an neddo yirabe korka tamp. don jodi dina mbor farmaadi bir wuli ndi biya to ma ar Mi arab. Allah wadi So mi wiimo mami ar. Arde kam mi arab. Dum kam ala. Jaran kare sikiro hen ni. futur ni Hande ko ni badda. ayi de Woy heegam Allahu akbar. futur natti wodude Wallahi. inshallah Gile nanda fu kam ablay ton Gile jima. inshallah wari mi ko to
anani gidan jima yikara wade ma pat anani hankidina holko timme der berndam ngandumi directement han mino mi yimo jimmi mi yi gildiyam yi boggi berndam te kadi an masha Allah no badani neddo yiyatama hande anani woppirma jara inshallah min anke yero yoni wallahi yero kumto wallahi okay Allah ha horam yo bone ma nawam to mi artata ala an wata min wima okay eske berande hanti hande kay berande gartu ko dum do mojji humtirade ha para hande way wuldi ko ndiyam dum ko fani hande jam ko kafe ala min kafe tan moƴƴi min kafe somi heɓi ɗum kafe tan somi heɓi ɗum moƴƴi hay ndiyam ɗam kay hande way wuldi yo kafe ole min jemi mi ɗam ɗatton yat wiya fo mo kersata ɗo ala min kay kerse e bawɗe Allah mi woppi ɗum galle koni kay watte mam artan mi hiiri jooɗa tambar fara mi taɗo arani kam humtade kam mo ar kam hay songi hirande mi yiyata ha weeta wallahi ko haajuji ay ɗum tagi mbimi hande mami ar mi ari wallahi mi faami ko noon ƴewa yarno hande way wulde ni horde ko force ko farila imare sabuka julo maluru ko fando tan rafijuma irto komi jiiɗomo tek giram jiima tan mbimi a wirtoma ko ha ɓenna min ge won kam haalani min andi ndi birtimam ɗo neno nodduɗa ham nde tami hul mi ƴeewu ɓorim ko tan mbima o babiraɗo so yettima tan o riddata kam olo fiyam ƴeewu mimi dari non kono ko kulol dari yo Allah sur koyɗam ne natti nangude mbimami yo Allah sur kono jiɗɗa tan nde ɗo puɗɗirɗa ni tan no kalitani tabɓeɗam nde decila te koyɗam nde ndunki ko nangude yo Allah dandu neɗɗo en yiya ɓorningal ngal ɓorniɗa ngal anani ndaara ɗum anani en wima ko ɓorniɗa ko wona lawol ɗum ko yo Allah dandu mi watta ɗum sabu debbo sa yi debbo a ndaari debbo tan aɗa foti andude oɗo ko debbo ko ɗum woni lawol kono debbo auzu billah sa ndaari rati ka gorko yo Allah dandu félicitation kokkanmami sabu machallah ɓornugal ngal tan sa yi ɗum tan a andal o ko debbo ma waɗa hunde kam sa ndaari ɗum kam ganda kam ndaarɗa ko debbo sine de warɓe mbay kono mbaɗa kono debbo tan gandanɗa hoɗum ko auzu billah on ɓe ko battaɓe ɓen wona ko ɗum tan jiɗɗa ko an jimmi wona ko ɗum tan jiɗɗa te kadi an ƴew ha nder galle mi resere mi waɗma deuxiéme femme ala probléme so Allah jaɓi min eyyi ko wona ɗum ko ɗum yaha anden fana kirtuɗa ko ha kumtuɗa wonko definan nder gongol ɓurata accutan mi yaha aɗan yaha min ima ye ko noon yaha hade madame lawal ala ko dusirta yaha gongol anden ala dusam tan so woodi ko bonni tan a heddo ɗo mbasa yaade ɗum ɗon yahama heddade yaha garta gongol inchallah jaho yeega ay mima mi tan a waɗi tan so waɗi ko goɗɗo a faɗɗor ɗo tawa ya ewa noon mbiɗa farani noon je t'aime min ke je t'aime love you bijou bay kala kam hande heddata ala hen ako amay mbiɗa kumta ɗo waɗa oko ɗum koni ma ko ambir haaldema mbiya ɗum wona haajam o de ko haaju makko addi so tawi ko haaju makko addi ɗo gallo holko ne responsable ko an o responsable gallo walla ko min o responsable gallo min de haala heew aye heɗo maalamma ati kalantumami amin mi wona guiɗi ça va mbaɗa ɗum e hoore ma de min comme grand frère ma te ɗiɗo action ngaji an kil babi han puɗɗa wadde ɗo koye welma toppirgo mako est ce que aɗa faami min mbiɗa haaldema jom gil babi yiɗo puɗɗa wadde ko welma te baba so nonno ɗo hay ɗum ɗo ka ɓorta est ce que ɗum ko comci mi namnaki ma ɗum ko comci namnaki ma wona mbira kata fuɗɗo sontade min mi wona guiƴe te hoppa so artiɗo en komi gañomo est ce que aɗa faami ɗum o de hanki de a wattari dem ɗo ñan fof ɗo en weeɗedem mettede e ɗum kaldata o arta ɗo en ƴeewa e wonkinenam so arti ɗo en mi haalta haydara te ƴeew wallahi ko kalamami koko ɗum ma andu gallo to ko an woni responsable malla komi woni responsable mboɗum yaha bool kumtare mon ga seebo ga an hankkadi an wonta ɗo fewnu ñam te
wona bab ko mi hokki responsable en en ber itti mbuuden hokkuma mi pari an kandi te kaldo naati do kam gaño wonda be wondi ko touché te toi ben ana problème sa yidi ñel fuppi ya xam eyi kon ma yimu do wona kam boppu dum tan jidda koy dengo woni après bawda hen sa fi kam hello mbur wondo mbur waywa ko yidde no yidde ni heewi doole andi mo Kokari, lawro yurmende ari. Daru buru tadinele lebi fo. Eru mum tolu baka tuji fo. Horde ko force ko farila imare sabuka chulo. Maluru kor ka fando tan rafiju.